ɓe candidat ɓe jeenayo jaɓanaɓe townoygol hondu ɓe jeɗɗo hino yaari fedde dawro ko ɗiɗo yarate ɗe woote ko wonda e fedde dawro wono Mamadi Doumbouya hoorejo laamu faddewu ko candidajo indépendant ɗiɗaɓon ko Momer Chérif Tounkara jeɗɗoɓe luttuɓe ɓen mo be hino ardi fedde dawro ɗum ko Makale Camara hoorejo fedde Fan ko debbo goto pet tawdoyte eɗe woote Ibrahima Abe Silla hoorejo NGR Docteur Faya Milimono mo bloc libéral immini Abdoulaye Kourouma hoorejo fedde RRD Mohamed Nabi ardiɗo fedde ARP Bouna Keita hoorejo RGP e Abdoulaye Yero Balde jagorɗo kiɗɗo e ɗe duɗe mawɗe fewndo laamu Alpha Condé kono hooreɓe pelle dawro e andaɓe goo wono Lansana Kouyaté Docteur Ousmane Kaba Toumba Diakité e ɗuɗuɓe sariya on tentinali kaydiji maɓɓe ɗin kono hiɓe mari balɗe tati ngam wullitagol Mamadou Diongas Ba Conakry RFI.